Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ko salminde e juuraade e arde jaabtaade naamndiiɗo ndee ɗoo yenne winndannde. Ko goonga o haali, ko fuujannde binndol. Kono kay eɗen nganndi ɓa e ɗa wonaa gootum. Kono ko binndoowo noon heewi waɗirde noon yana. Kono aan jiyoowo binndol o, nganndaa ɗo ko jenɗo, ngara peewnita. Ko ɗum woni nafoore jaŋde. Jaŋde ko ɗum nafata. So tawii jannginoowo o fuujiima, bonni, aan ngara peewnita, ɗum ko laawol. Ɗum no kam weltiima no feewi. Eyi, nganndaa tan ba e ɓa ko gootum. So a naamndaama ko seerndi ba e ɓa, mbiyaa so hofaaki wona ba, hofo wona ɓa. Nden noon, en paami ɗo ɓa ɗo, ndewnimi heen ko ɗa tokooso. Fonnoo wonde ko ba, hofe wonta ɓa. Nden noon, ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, njehon peewniton. Ɗo ɓa o woni ɗo, ɓa mawɗo o ari, heddii ko tokooso o woni araani. On noon mbaɗta ko ba haa ngayna, kofaa ɗum, ƴetta tan kuɗol ngol, kofaa ɗum, ummo bannge ma ñaamo, faya bannge ma nano seeɗa tan, hofo wonta ɓa. Itta ɗa o. Nganndaa ba o e ɓa o wonaa gootum. Nani? Ɗon ko fuujannde binndol won ɗon. Oɗon njarlo, oɗon njaafo, oɗon ngacca hakke. Ko heddi ko fof noon ko noon wayi. Ɗon tan woni saggere nde. Woodi tan musidɗo nodduɗo en les to, habri en ɗum. Ko jooni noon ƴewtuɗen tawɗon ko no wini ko noon tigi woori. Nde wonnoo jannginoowo e janngoowo ko ni poti waɗdude. So jannginoowo fuujiima waɗi ko feewaani, aan jannginte a yii ɗum, ar haal gila law. Ɗum no ko e laawol jeyaa. A jaaraama, aan caggiɗɗo en ɗo o. A weltaama no feewi, yo Allah wallu en heen. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, ƴetton ɓa o, tokooso, mbatton mo saɗa ɓa mawɗo ɗo. Hanka ko heddi fof noon kam waylaaki. Ɗon tan woni saggere nde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kawal Sénégal. On njaaraama, wassalam.